bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Sow TV on beltanama no fewi gonɗen ɗo koye wuuro teddugo Malanko inna wiya Daara Halayɓe gonɗen ɗo ko kihiɗe baɗɗo fayidagol no fewi taw ko ƴaro pulago noddi darɗiɗo goto ye musidɓe kadi ko goto kadi ye guiɗo goɗɗo kadi sababu garal men ɗo kadi en jii ƴargo guila fuɗɗi faade joni ma won ceefe kewɗen ɗo dokkimo micro kanko no artan ƴarango guila e programme uji holno mbayi ardiɓe programme ha o saahaji noon Seydi Niang bisimilla jarama no fewi hamme on beltanama no fewi kadi on calminama on juurama kadi mi yettimon e garangal hawrirde mon e oɗo programme wonno kon yimɓe tedduɓe kala ɗo jiiɗon pulago en dilla dillon hen waɗi ni amen weltare no fewi oɗo programme tan no mbirɗa ɗum ko programme jaggaɗo ɗo hande Aboy Dello Falo Moutar ko hunde eɓɓade no fewi ne wawi taw enen foof eɗen jeeya e eɓɓuɓe ɗum de taw ko miijo men go miijinɗen ko ɓooyi sinako Allah hoddir ko hande ɗum waɗi e oɗo saaha saabu ɓen jiiɗino wadde wuuro he ƴara ko ɓooyi en poɗonnomo ɗum kono ko hande Allah newnanen ɗum ƴartoɓe ɗo ɓe ko aynaɓe ne kewi saabu ken abbo e cafe nogas walla nogas e Daara naaɓe nanɗo kina abbo e cafe jeenayyi sori ŋoŋanaɓe ha ceenel fulɓe ha wiyanma ɗo camacaka kamɓe fof aɓen ɗo henna ɓe gaari hawrude programme he kamɓe fof gaynako fof kadi ka yiiɗi mi limtanma inde mum ka yiiɗi kadi mi hanno ɗon mi haala aynaɓe guure ɓe fof eyyi ko noon on beltanama no fewi kadi mi weltinima moon taw ko Allah yo jaam Allah wone on. Assalamu aleykum rahmatullah an banda men mi weltima ko addi on ɗo ko kadi min beltorimi ɗum ko sukaka ɓam gonɗo yettere Allah o ko ɓiyam wonɗo ɗiɗo baali ɗi gonduɗen ko ɓiyam wonɗo ɗum mbawanmi yettude tan ko Allah ɗum ɗo ko musidɓe makko meɓe gonɗo beɗe ñaago noon yo ɓeydu tinnade haqqillaji yimɓe fof nane ko waɗata ko baade haqqillaji yimɓe nane ko waɗata ko yo tinno watta hen haqqille ononne kadi yo Allah yo moƴƴere on jarama ko yettere Allah ko mbaɗɗon ɗo ko minen ko Nawel Tall mbiyetemi ina wayno minen komi aynaɓe min gonno kadi ko ha joni hen min dillata amin jogui mawɓe ɗum min pijirno minen min ɗannaki ɗum ɗo hamin ganduno yettere Allah noon kamɓe sukaɓe batti arde mbaɗi hon ɗum ɗo amin jettala min jettaɓe kadi min jiiɗi ko ɗum ɓuura ɗo inchallah hankkadi mamin ummana ɗum tawde kamɓe sukaɓe jogui magal ɗo pellital amin jogui commission nan ɗo ete mamin darna ɗum woni Ibra Bayden Mamadou Seydi Bodelel en amin jogui aynaɓe ɗo mawɓe mamin dara ɗum min golla ɗum ha hannirta ni inchallah ɗo e duuɓi ma ɗum ɓuuri ɗo fewde inchallah noon tigui bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Sow TV on calminama on juurama sikki ala eɗen ɗo e Daara Halayɓe eɗen kuccidire gorko pullo jontaɗo o goto e laamu aynaɓe kono ko goto kay ko e gandanɗa hoorema ko bawɗo ko waɗa ko e kuccidde makko waɗi fo haalnaɓe inde makko e yettode makko assalamu aleykum mi salminima jaltaɗo an e bande en foof kaldaraɗo ko Abdou Kano ene jeeya nokku no wiye meɗen Marta ɗum ɗo ko fina tawa woni ɗo ko laamu aynaɓe dardiɗa ɗo hen ko gueɗal ngal gandanɗa hoore maɗa puɗɗodagal guila ko ɓooyi faade oɗo ñalawma hande mbeɗa sikki sa namdimami affaire programme laamu aynaɓe wayi hande kono neɗɗo huccita e ma namdoma jaltago hakkude moɗon e laana hakkude moɗon e maayo ni ko gueɗal bangal fayida hande ɗo e Daara Halayɓe gonɗen eɗen belti eɗen noori ga ɓesgu meɗen keɗangu men ga e Daara Halayɓe ina noddi meɗen ga yen gar gandanɗa hoore maɗa mbaɗnen ɗumen fina tawa dendagal noon laamu aynaɓe hande ari ɗo ina welti e nder programme laamu noddago Daara ngo mbiɗa sikki so wiyama fina tawa puuran jogui fina tawa kadi ko gueɗal ngal mbawɗen ko gueɗal ngal wonta majju wonta mayde ha ɗuno gasa siko hande ko télévision ngaji e téléji goodi e portable uji no wayno hanki ko waɗirno hanki ko taw ko en dañani ɗum ɗo hande Allah rokki meɗen fartangi en dañi gandanɗa hoore maɗa kala ko mbawɗen wadde wonta majju wonta mayde ɗum noon jaltaɗo eɗen belti eɗen beyti e nder oɗo fina tawa mo gonɗen e dow muɗum ni bandiraɓe ɓeɗe min mbiyetemi ko Amadou Coumba jetteremi ko Diallo jeeyami ko nokku men ɗo wiye Thienel Fulɓe
e hannde kewiɗon ko programme mawɗo affaire pulagu ɗo e Daara Halayɓe wulaji mum Moussa Ly e hannde noon ko weltare mawde hannde oɗo kihiɗo par ce que hannde ay so jii ngoɗo jaro ndeɗo dillere foof sababude pulagu kadi Allah e aynaɓe ɗum noon hannde ko weltare men mawde enen foof kadi ndenndi weltare nde yo Allah ɓoyani en kadi amin ɗon Allah jarama a jarama caggal nde kadi kaɗa kongude mbaɗi fayida en jii hannde cafe ɗe gaari holno jiruɗa ƴero ngo e aynaɓe arɓe ɗo ɓe aynaɓe waɓe jimɓe tan ko yooɓe tinnodir par ce que hannde mo mbiɗa hen oɗo ɓuuri fof walla oɗo ɓuuri fof tawata ka goho tan ɗum walla ko nandi hen kono hannde kam machallah cafe ɗe fof hannde mbaɗi fayida par ce que kanƴe fof hannde ɗe jooli no poti jollirde ni yeta eyyi kadi mi yiyani hen ella min kam mi yiyani hen ko jawmi so Allah tawi batta yam min gummi ko Mauritanie emin notte e programme oɗo minenne ala ko welata men illa gaynaka min gari rendude mabɓe welenme e cosaan baɗaɗo ɗo hannde o aduna fof ne arine hawrude hen welenme baɗaɗo ɗo min dañi programme uji hannde watta men laabi ɗiɗi komin kawra hay oɗo programme amin jetta Allah no amin jetta walɓe ɗum ɓe amin jiiɗi kadi yawde mabɓe programme o so Allah jaaɓi so muuri ari mamen ƴettu men e baale men min gadda gaay min denna mabɓe welenme o wallah jarama min mbiyete ko Yumma Saliou eyyi bisimilla min woni Yumma Maynaɓe kadi mawɗo fedde bippu dasa fijirde nde wanno ɗo nde ko minen gonno programme o kono addimi ɗo hannde tan ko ceerno acca ñalawma o teddiniri kam ɗum amin godde batu wuuro ni kono mi wawa wasde arde dara ɗo mi yiya fedde mawɓe mi wiya mi wasa yiide aynaɓe aɗum weeli kam kadi minne komi Yumma Maynaɓe kala ɗo fijirde waɗa wade ni sinno ko sagam yahata taw ko ɗum tan fijat ɗo e wuuro he garmi han ko yettinde teddugal ngal o teddini kam o haalani kam minne mbeɗa yiiɗi arde mi andiramo ko teddinimi ko mbeɗa yiiɗi ɗum addimi ɗo hena